ko jël problème jun an ko jidda jun an tan yondete jeli ka yondataay min badim ko dum foto wonde bi ci droit waldude jeli ka 2 jours mar walde ma 2 jours dum lawol kon jun ko yiddal jun min manam dal min sere jeli ka mbe arta mbe waldo an jalika onon koddi toujours e galle avant middo e ara dum summa dum torim ada foti wawde hokkude mi dum kala ko jidda mbodo wawi ittude mbo wawi wattude mbo wawi fewnude mbo wawi bonnude kono non yaadar koye himmal ala jamfa an koni demgal ma he an anda jon dum madda micce seytana yaagal ay sa wuure sa wone galle a wuuri hen meta so jinnaɓe ma jiyaka tan ɓe jikkata an ka ala jinnaɓe ɓernde gaño sokki ñebbe e ko yimoɓe mbiyata ko ɓernde gaño sokki ñewi woni ko maɓɓe ko yimɓe lama heewi deedi men di ha mine ma kay hande koni hande a habri kam ko weeli